Bil isra'i kullal musammadi. Onon fof on mbiyaama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Gooto fof min calmin ɗum innde mum e yettoode muɗum. Min mbeltaniima on kadi, min njetti Allah kadi no feewi, min njettini on Allah e oɗo ñalawma. Min mbeltiima heen no feewi. Ko adii fof, amin calmina on e innde Hunaare fof, e mawɓe Hunaare fof. Eeyi. Min njetta Allah kadi, amin njetta kadi, amin njetta Allah, min njettana Allah kadi gonɗo sabaabu o, Umar Dooro. Eeyi, min mbeltiima no feewi. So ɗum ɓenni kadi, amin mbiya kadi kamɓe hoɓɓe ɓe, Sokhna Adama Sow e ardiiɓe makko, amin calmina mo, amin njuuroo mo. Amin mbiya mo bisimilla makko, o ari koye wuro makko, o ari koye yimɓe makko. Min mbeltiima kadi no feewi e haaluuji makko, ko haali ko fof, min kettiima kadi ko goonga, ene selli fof. Eeyi, so ɗum ɓenni kadi, min calmina juulɓe ɓe fof, min mbeltaniima ɓe. Eeyi, yo Allah yoɓ moƴƴere. Min mbeltiima no feewi. Min mbattani kadi mo wuuri. Eeyi, yo Allah hebbin kadi hono makko en. Eeyi, on njaaraama onon fof. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi salminii on, mboɗo ndaara jam mon. Mboɗo salmina Hammadel Basiru to Ganngel Cheikh Moussa Camara. Min mbiyetee mi ko Oumar Samba Sy, njibinaa mi ko Guuriki Samba Joom. Mboɗo jogii miñam gooto nan ɗo, ne wiyee Mouhamadou, kono onon Hamadou Hunaare mbiyata mo ko Baajuru. Kalifa mon Allah. Ko waɗaa ɗo ko fof, hamin mbelta Allah, mboɗo weltini Allah, mboɗo weltini juulɓe ɗo kala. E ñalawma hannde o, ko ñalawma diine, e ñalawma lislaam, ko ɗum addi en ɗo. Allah jaaraama, on njaaraama. Yo Allah yoɓ on moƴƴere, debbo e gorko. Minen noon, min ngari ɗo koye délégation Kadia Sy. On wonde bani heen rewɓe e bani heen worɓe. Amin ngarde mawɗo o Ousmane Diop e Mamoudou Dié e Abou Bayla e mo min mawni ko woni Oumar Sy. Hamin ngarde miñi ko debbo ene wiyee Sokhna Diop, o mono woni o e debbo. E wonde Kadia Dewel, e wonde Dieynaba De. Minen ɓe ngari e délégation oɗo, yettinde délégation Kadia Sy ɗo e Hammadi Hunaare. E Maynuma Konda miñi ko, walla min mbiyi ni ɓiyi ko. Ko ɓeen min ngardi e oɗo délégation. Min calmini banndiraaɓe fof. Kadi hamin ñaagi on duwaawu, hamin ɗaɓɓi on yaafuya. Min ñaagi banndiraaɓe, on calminaama. Banndiraaɓe juulɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En calmini denndaangal Hunaarenaaɓe fof, hay gooto heen en ngoppaani. En calmini seeremɓe men. En calmini denndaangal banndiraaɓe rewɓe tawaaɓe ɗo ɓe fof. E arde e yamiroore Neene Salmata Keneme e baaba meɗen Samba Keefi, e dow nulal maɓɓe ngarɗen ɗo henno. Eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamina, nde tawa noon tawɗen ɗo ko diine l'islam, ko ni tigi Allah yamiri e jiyaaɓe muɗum en. Ɗum kadi fa tabarakallah, kadi banndiraaɗo debbo Bachir hono ɗen ɗo gilnaani o, eɗen njettira mo Allah. Yo Allah ɓeydan mo ko woni e dow majjum ko, sembina mo ɗum bi jaahi nabil Mustafa. Kadi denndaangal waɗɓe organisation o, yo Allah sembin ɓe, hokka ɓe ko ɓe njiɗi ko e faandaare nde e anniyo, yo Allah yettin ɓe ɗon bi jaahi nabil Mustafa. Ko ɗum tan wonno konngol meɗen ɗo, yiɗde barkinoraade heen e dow yamiroore nulɗo en o woni neene meɗen Salmata Keneme. Hada, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslim. Wa radiyallahu an Cheikhuna Tidiane wa ashabihi. E banndiraaɓe juulɓe, min calmini on, min njuuriima on, min calmini denndaangal ko tawaa ɗo en. E ala kulli haalin, min kaalata tan ko seeɗa e mawni amen Oumar Doro Kumi, nde won noon teddungal ngal fof o itti, o fayi e dow koye meɗen. E seennude juulɓe ɓe, ala kulli haalin, nde o miiji miijo ngo, o noddi kam téléphone, o wii ko ɓaade ko minen Allah waɗi almuuɓe e leñol he, yo minen kollu mo heen peeje. Min nganndini mo noon ko gasata ko, e ko yooɗata ko, e ko feewata ko, yo hollit almudaagu Hammadi Hunaare e yimmeeɓe Hammadi Hunaare. Ko noon o waɗiri e dow maana ɗemngal Ceerno Mammil Talla. On ne yonni, moƴƴini. Min njooɗdiima ɗo batu balɗe ɓennuɗe ɗe. Denndaangal ko min naamndinoo Ceerno Mammil Talla, o holliri kala imaam gonɗo ɗo, kala ceerno duɗal gonɗo ɗo, o yettiima ɗum. Ɗum tagi min keɓi heen mbelamma, min njogii heen cuusal. Emin njetta Allah, emin njetta almudaagu Hunaare. Ɗum ɗo ko geɗal mon ngal njeyɗon, hay gooto on ndenndaani. Kadi on njoonni nde won noon, won to njaata e gure Fuuta, so a fuuntirii yimɓe ɓe diine Islaam, a yiyta almudaagu ngu, a yiyta seeremɓe ɓe. Mi yii ɗum e gure keewɗe, kono hannde, alhamdulillah, Ceerno Abbas Talla en e denndaangal seeremɓe wonɓe ɗo hono ni, suusnii min, suusnii denndaangal juulɗo garɗo ɗo. Waɗi en nganndi koye goonga ngonɗen, wonaa e fijirde ngonɗen. Nde won noon, al ulama warasatul anbiya, annduɓe ɓe, kamɓe lomti annabaaɓe ɓe. Annduɓe men noon, so ngardiima e men e diine, ko wayi ndaani, eɗen njettana Allah no feewi, sibu kadi en nganndat o ñalawma fof ko ñalawma kafraangal. Ɓee ɗo moƴƴuɓe, Ceerno Mamel Talla, eɗen nganndi ganndal makko e fasente makko lisaan, eɗen nana, hay so o anndaa en, eɗen nganndi ɓee so nootitii men e Ceerno Gise e yaani Sokom. Ɓee ɗo fof ko yimɓe ɓe ngannduɗaa e wondiiɓe maɓɓe, so ɓe tawtaama nde ɗo jonnde, eɗen njogoo heen cuusal, eɗen njogoo heen cofteende. Ko wonaa ɗum ko, eɗen njetta denndaangal tawaaɓe ɗo. Ndenndoornaaɓe ngarii, en coyni maamaaɓe ɗo, mawniraaɓe, miñiraaɓe, nde won noon ɗee ɗo balɗe nayi, ken wannooɓe voyage, hoto ko jata ngonnoɗen. Jooni jooni, ɓiltiɗen e junngo Ceerno Siidi, ngarɗen hawrude e oo ɗo ɗum ɗo. So ɗum ɗo ɓenniino, en tawaaka, en keɓatno suno. Hay sinno, maanaa, en ngonnoɗen koye junngo mo ngannduɗaa Ceerno, mo tonngiɗen e dow mum kam, so ɓenniino kadi en keɓatno suno, ke en kawrani ɗum ɗo. Allah yettaama noon nde pinɗen nde, o noddi en, o wiyi en njah nduttoɗen galle. Njeɓɗen ɗo ko naane hedde 10 heures, njettiɗen galle, kebliɗen, ngartuɗen, kawruɗen ɗum. En njetti Allah fof, en calmini denndaangal juulɓe fof. Eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala, yo Allah wattu nde ɗo jonnde e ngoo ɗo wuro, taw hade ko oo ɗo sohnaajo, o rutto ɗo ko yaawi, nde won noon ko haalan heen ɗo ko enen fof eɗen nganndi ɓerɗe men ndeeƴi, ɓerɗe men ɓuuɓi. Eɗen njorti kamɓe sohnaaɓe ɓe, kala koɗɗo hannde, so sago mum hannde, yaa taw jibini 10 honɓe oo ɗo sohnaajo debbo. Eɗen njorti ɗum e maɓɓe. Gooto e maɓɓe fof hannde hoddat koye suno, ngam ko jibinaani oo ɗo debbo ko. Gooto e maɓɓe fof hannde hoddat ko suno, ngam ko jibinaani maana hono oo ɗo 10. Oo ɗo gooto en yona e leñol, gooto en yona e leydi, gooto en yona e wuro. Adama, hamin ñaago Allah subhanahu wa taala, yo Allah hokku men, minen ne zurriya gummiiɗo e amen, mo ngannduɗaa ɓiɗɗo hay so heɓaani ko keɓɗaa ko en tolno ma. Mbine min amin. Yo Allah waɗa en ɗum. Haza, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sohna Adama Ayse, annabi men wi, ñande jamma altine, golleji leñolam fo mi holloye, armantu giɗo am, yen battini mo wuure, annabi o, yen battini mo wuure juuɗe, kala gooto tinniti, o yo mo an, o eblima jaɓɓade ɓurnaɗo windere.